Darnde pulaagu hakkunde leƴƴi ɗi henna hannde ina jogii jeese ɗiɗi ceerɗe. Ɗii heen leƴƴi ko jiidaaɗi yumma. Sooninkooɓe ko jiidaaɓe yumma. Bambarankooɓe ko jiidaaɓe yumma. Wolof en ko jiidaaɓe yumma. Safalɓe ɓaleeɓe ko jiidaaɓe yumma. Yoga e safalɓe woɗeeɓe ko jiidaaɓe yumma. Leƴƴi keewɗi ngannduɗaa henne ko jiidaaɗi yumma, sabu enen ɓeeɗo fof ko leƴƴi desondiraaɗi haa naatondiri, haa desondirgol ngol yettii e nokku. So a ƴeewii hannde e nder sooninkooɓe, ko wiyetee ngannduɗaa henne yummum ko pullo walla ina jiidi e fulɓe, so a reenaaka heɓoyat tataɓal leñol ngol, tawa ɓeeɗo fof ƴiiƴameeje muɗumen ne mbaɗi pulaagu. So a ƴeewii fulɓe ko woni heen jokkere ngannduɗaa henne sooninkooɓe e lasli muɗumen, tawata ko ne heewi. Ndeka ɓeeɗo ko leƴƴi desondiraaɗi, naatondiraaɗi. Bambarankooɓe ko noon, itta maɓɓe Jallo, Jakite, Sankare, Sidibe, Fula Benndugu, Fula Demere, Fula Tengerla, ngitta e nder maɓɓe ɗum ɗoon. So a ƴeewii ko heddii ko wiyata ko neenam ko pullo, tawata ko ngannduɗaa ina heewi no feewi. Ndeka noon ɗiiɗo leƴƴi ko jiidaaɗi yumma e baaba, ko ɓiɓɓe yumma wonaa haɓeteeɓe. Ko yimɓe fotɓe yiɗondireede, fotɓe foottaneede enɗam, fotɓe welnaneede njurum enɗam wona hakkunde men e maɓɓe, ko ɗum ɗo woni ko nafata en. Ko noon ne kadi wolof, sabu so a ƴeewii ngannduɗaa wolof hannde e nder Senegaal, holi jolfo baawɗo wiyde ma mi jiidaani e pullo, so dañii taaniraaɓe ɗiɗo e tato, ma wood heen biyɗo ngannduɗaa heen min de ko ngannduɗaa ko mi pullo. Ndeka noon enen, leƴƴi ɗiɗo fof waɗde e meɗen ko fottude ɓinngu yumma hakkunde men e maɓɓe, ngonen e gootum, mballondiren, njiɗondiren, ƴeewen no fewnude leyɗe meɗen mbele eɗen ɓamtoo. So ñaw ari, yanata e leñol gootol woppa keddiiɗi ɗi. So heege ari, yanata e gootol woppa keddiiɗi ɗi. So jaynge fitina huɓɓi, yanata e gootol woppa keddiiɗi ɗi. Sabu ngannduɗaa ndeka enen fof ko enen njiidi, eɗen poti wallondirde, mballondiren heen. Feccere ɗiɗaɓere nde ko denɗiraaɓe. Fulɓe ina ndenɗondira e 18 leñol e nder leyɗeele Afrik. Ɗiiɗo leƴƴi 18 denɗondiraaɗi ɗi henna. Hay ngannduɗaa henna ɗiin woni ɗi fulɓe ndufondirta ƴiiƴam, pullo suusa rufde ƴiiƴam maɓɓe, kamɓe ɓe miijotaako. Te ɗiin ɗoon leƴƴi ko ɗi ndesondirtaake, ɗi keewaani ko ɗi ndesondira. Jiidaaɗi yumma ɗi ɓuri heewde resondireede. Ƴeew fulɓe e seereraaɓe ndenndi Senegaal, kono so a ƴeewi ko ɓe ndesondiri ko heewaani. Wonaa añondirde ɓe, gooto heen fof ne yiɗi goɗɗo o, kono noon ngannduɗaa so ɓe miijiima tan tawde dewgal woni heen ko kuɓɓam ɓerɗe. So ɓerɗe ɗe kuɓɓondiri ne waawi ko ɓe njibinta ko waasa moƴƴude. Ɗum yimɓe ina kuli ɗum. So tawii ngannduɗaa eɓe kuli jonngu noon, ma wood ko ciftinmi ɗo heen. Député Senegaal meeɗi yuweede laɓɓe wara ɗo ɗo Thiès ne wiyee Demba Diop. Seereraaɓe ɓe ceettiima kala seereer jiinooɗo ƴiiƴam ɗam memaani heen toɓɓe tiinde mum moolii heen Allah galle boni. Ɗum kam seedaama e nder Thiès. En njiyii hakkunde Mamadou Dia e Senghor. Wonnoo jonngu nanngi Senghor, nde nanngunoo mo, ay ɓesngu Senghor ne wayi hay huunde heddaaki. Jonngu mum fii fof. Mamadou Dia jalaani, Senghor jalaani, yiɗɓe maɓɓe yiinooɓe ɗum fof ne kadi njalaani. Ndeka ɗum waɗi leƴƴi ɗi ina kula hay resondirde. Hakke jonngu o tiiɗde, hakke ɗum tiiɗde hakkunde maɓɓe. Ko woni hakkunde fulɓe e seereraaɓe ko, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe e joolaaɓe, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe e balantu en, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe e baynunkooɓe, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe e Biya Fada to Guinée Bissau, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe e Temene to Sierra Leone, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe e Jaakankooɓe to Guinée e Mali e Sénégal, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe ngannduɗaa henna e Borno en to Nigeria e Cameroun en, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe e Mawri to Niger, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe e Bawle en, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe e Bete en, ko ɗum woni hakkunde maɓɓe toon ngannduɗaa henna e leƴƴi ngannduɗaa goɗɗi nan toon, ɗoon haa Liberia, ko wayno Jakuba en, ɗiin ɗoon leƴƴi fof ko denɗondirɗe e fulɓe. Kala heen noon tabiiɗo so pullo rufii ƴiiƴam e gooto e ɗii ɗoo leƴƴi wontantaa ɗum jam, sabu so tawii ko jam o yinnoo, o haayti heɓde, so bonande o faantinoo ma o heɓ heen bone sabu ma jonngu nanngu ɗum. Leƴƴi ɗii ne kala heen dufɗo ƴiiƴam gootol e fulɓe, oon ne kadi haayti dañde jam. Ɗii ɗoo leƴƴi fof so a yiɗi ndesondiraaka ko ɓe njeyi haa ɓe kulti resondirde. Ko noon ne kadi leƴƴi boobo en, boobo ɓaleeɓe en e boobo woɗeeɓe en e saamoko en, Ɗiin ɗoon leƴƴi fof ko noon, yehi haa yottoyi ngarɗaa Hadandawa to leydi Suudaan. Ɗiin ɗoon fof ko leƴƴi ɗi cuusaaka rufondireede ƴiiƴameeje. So pullo waɗii ɗum, ngannduɗaa heen ne hankadi oon kam boni. So goɗɗo waɗii ɗum, pullo oon ne boni. Jonngu oon nan ɗoon embo wuuri, o maayaani. Ndeka noon, mbiyen enen fulɓe waɗde e meɗen hannde tan ko jokkude enɗam e daraade darnde moƴƴere, ƴeewen ne ko nafata leyɗe ɗe ko mbaawen ne wallondirde, enen fof mbaawen ne wuurde moƴƴere.